Assalamu alaikum, bandiraɓe am fulɓe, inde am M Idris Kam TV. Inchallahu, hannde min miɗan metta dow goɗɗum habaru ɗum ngi'eten e faaro nder jahar Benue. On ngi'a ɗe balɗe kul on ndaari newspaperji, ma'ana jaridaji ɗi nder leydi Nigeria. Misali iri Vanguard newspaper, Punch newspaper, Daily Trust. Goɗɗum habaru ɓe ngaddoy haa ɓe ngaɗani na'ewo fulɓe magani ngo waɗi ka wadde. Ɗum habaru ɗum farake to nder leydi Agatu, ko mi wi'a nder Agatu local government. Agatu local government nde ni goɗɗum local government nder jahar Benue. Kamma Agatu local government hannde waɗi duuɓi ko ɓuri 14. A yi nagge nge yawo to nder nagge, wato nge duroowe, ma'ana nagge tiggoowe. Amma e risku, fulɓe mbayri jooɗaaki ɗo, nayi ngaramin hawre waɗi hakkunde fulɓe e Agatu. Habaru paroto ɗum kanjum woni wato 29 lewru durooɓe nde wuttinde won ɗo hon ndundu March 2025. Nyanna ha goɗɗo pullo e mo dura nder leydi Agatu, wato kaaɗo ndemowo noddi mo, wi mo o alana e makko ngara nyama ramnoori, ma'ana marori ndin itti roti, be lili marori ndin itti. Allah iko muɗum acce on no kaaɗo mo tani ndi ɗo ramnoori, maganiji ɗi waɗata dow mbina ɗin ɗi carki ɗi ngaɗi ka nyamki ɗi ngaɗi ka wadde. Ɗum ɗum fuu ɗo e haala sosai hakkunde remooɓe e durooɓe nder jahar Benue, kamma ma e Nigeria gaba ko kanjum ɗi ɗo jaridaji ɗi ɗi ngadda ɗum habaru no ɗum yahirta ko tayna to on ndaari ɗo raada on gi'ay habaruji ɗi haɗi ɗo nder jaridaji Nigeria gaba ko. Na ko mi waɗi kamma ka haala ko waɗi ka yawa ko tayna a yi'a ka nder social media sosai saboda gin hankali kowa ummake. Gin hawre hakkunde remooɓe e durooɓe nder leydi Agatu na en ngaɗa min hawre, en hawre ko ɗoyde hankali duniya gaba ko na yi'a kama Nigeria. Kamma en hawre wato to duniya majji yonkiji hakkunde durooɓe e remooɓe. Nde hawre nde nde neeɓi dama daga ko nde fuɗɗi to ndaari ko da en Google no ɗiitanayi on. Nde yarake nde farake tun na daga hannde pullo wayri jooɗo nder leydi Agatu ɗum wutake ɗum ɓuri duuɓi 14. Ta yi pullo yawo ɗo to ani pullo dilloɗo e sembe dama kanko ma to dillo hani o tabbitina cewa ɗo o dilloy ko balɗe makko ko bo kanko ma ko o ware ko o wara amin o hoota. So hikka Allah e iko muɗum non no nattiri wato ngol ƴaawol noddindiri kamma en jooɗi wi waɗa e sulhu. To ɗo waɗi sulhu, kama ɗo non ngi'oton ɗo to dow wato fulɓe ngaɗi sulhu hakkunde Agatu en e remooɓe ɗo to dow on ngi'ani hinna. To ɗo waɗi sulhu kowa amunti no jooɗoto jam, fulɓe natto ndura, haa ɗo ma kamma ala fulɓe ndura, kowa jooɗo jam waɗa ka haraka muɗum nder leydi Agatu. Allah e iko muɗum de joni al'amariji canjake, ɗe balɗe de na dama iri kulluɗi paaro, kulluɗi paaro, amma ɗum kam ɗum foɗani fulɓe hankali sosai, amma duniya yi'a bo ɗum sulhu fa na lalle ɗum yarinta. Alhamdulillah, de ɗum habaru de mi heɓi medduki arɗojo kedduɗo faro tun ɗum, kanko woni arɗo Boɗeri, kamma o hokki yam habaru ɗum hono ɗum yahirta. Mi wiyete arɗo Boɗeri non. To, ga Allah tunda aɗan naɗi, mi yiɗi mi ɗan yenuma dow goɗɗi habaruji paariɗi ɗon wuttudu moɗon, mi nani no ɗi njahirta. Habaruji paariɗi fa haa ɓe ummanake min. Na'am, no ɗi njarata, waɗanan hokkan habaru ɗum no ɗum yahirta. No ɗum yahirta fa? Na'am. Ayni siyama e waɗa kokari. Imo waɗa kokari sosai jonde jam. Na'am. Amma haa ɓe samari en wuyɓe e ɗan adawa e makko, e ngiɗi bonnana mo al'amari sulhu ɗum o waɗi hakkunde fulɓe e Agatu en. Sannan to yeeso Agule kam ma ɓe mbari na'i tati, bakin bandul Kogi e Agatu, amma ɓe na, siyama o waɗi nangi samari en ɓen. Na'am. Ɓe kam ma warɓe na'i ɗin ngaɗani ɗi guba, siyama waɗi nangi mo ngesa on. Ɓe riwɓe na'i kam ma, ɓe jehi ɓe kalki na'i 15, siyama nangi gooto nder maɓɓe. Ɓe ngaɗi groupe, ɓe ngaɗi, ɓe ummanake haa ɓe sappo e goɗɗum. Na'am. To amma o nangi gooto, iɓe junngo o ɗan sanda en. Na'am. To a gurguje ɓe kawai haa ɓe ɗon ngaɗi ko ayki kawai ɓe ndaraaki na'i ni, na'i ɗi ɓe mbari daga min natti leydi ndin ɗi cami sembe nagge ɗari. Na'am, to min ko mi yiɗi mi yena ɗo, e yiki moɗon fulɓe ɓe ngaɗanta ɓe goɗɗum layfi ka amin ɓe njaha ɓe ngaɗa ka watta ɓe ngaɗa ka waɗuki ni hinnan ko bona non e mere kawai kamɓe ngaɗanta fulɓe ni hinnan. Ɗum ɗum ɓe ngaɗata ba. Iɓe ngoodi mawɓe maɓɓe goyaniiɓe ɓe ngiɗɓe bonnana siyama al'amari dow laamu mum, dow sulhu mum. Iɓe ngoodi mawɓe ɗan siyasa goyaniiɓe ɓe. Zargi ɗum min ngatta ba. E nder kokari ɗum siyama watta da non no darori mawɓe fu non darori non. To da ɗum warnata min ni to amma e haa ɓe wuyɓe ɓe jaadake ɓe mboowi nyamki jawdi hulɓe shekara 14 hikka. Na'am. Ɓe mboowi warki jawdi hulɓe to kañum siyama o waadata e wuyɓe ɓe. Amma eɓe ngoodi mawɓe goyaniiɓe ɓe. Na'am. Woodi woɓɓe ɓe ritaya soja. Na'am. Goyaniiɓe ɓe ɓe min anndi har Kenya. Kenya ɓe warɓe na'i ngaɗani ɗi guba na'i 17. Tawi ɓe fini ɓe mbi ay hulɓe tokkonoyi ɓe haa ɓe ɗiɗo nder fadamaare, amman ɓe doggoyi ɓe ngarti, amman gooto ay yani maayi. Kamɓe nder gaɗuɓe magani ɗum won ɗon? Kan haa ɓe won ɗon. E ɓangare ngel gariyel waɗuɓe magani ɗum kadi ɗo kaɗo on non mo en nangi mo ngesa kan. Hay kanjum ɓe ngatta lawya, ɓe keɓa no ɓe silɓiri haala dow guba ɗum ni ɗum ɓe ngaɗani nayi ɓe mbari. Na'am. Tawi Tawi min mbii ɓe o fiɗa ko o fe'a, ɓe mbii a'a. Ay o fiɗaaka o fe'aaka. Mbiimi to jooni ila subaka walaa pullo. Min ngalaa pullo waranay ɗo on kaaɗo. Min ngalaa fulɓe amin tokkanay ɓe on haa ɓe ngalaa en fewre. Tunda en waranii min pullo min muñi, ɓe fiɗanii min sukaaɓe min muñi. To min ngalaa goɗɗo dow haala nayi. Emin ndaara manngu ciyama, emin ndaara kokari ɗum gomnati watta jonde jam min wala. Ɗum ɗo in lawya ngaɗoton dow ayki ɗum ngaɗan ɗon min. Ɓe ala kaaɗon, ala mo wara yaara mo asibiti computa en awno mo. Ya. Kamma ɓe ngaɗa noon, kamin ciyama wara, kamma tawa ɓe fuyti, kamma ɓe mbinnake mo. Ɓe mbii ɓe mbinnake mo. Ɗo to goonga to nder gomnati yaa ɓe mbii ɓe mbinnake mo. To jooni ɗi nayi mbaraɗi, ɗi nayi jooni ɗi nayi ɗi mbiɗa e waɗani magani ɗi mbaraama. Ko bo ɗum, ɗi hundeji ɗi nura ɗi puɗi ngaɗaama, yo ngadda hukuma ɓe ngara ɓe ngi'a ko ɓe ngarata ɓe ngi'a. Ɗan son nde en ngara en ngi'a. Amma iri noon ɗi nanngata, en dillida. Min ngi'ata ɗi ko no ɗi ngadda, kanji min keɓata ɗi noon ɗi ɓe teetata. Amma iri noon ɗi ɓe, to wari ɗi way to min koccoyi ɗan son nde en ngari ngi. Naam, to ɓe fa, tunda a wi ay nangini woɓɓe, ɓe nanngata, waɗna ɓe hukunci ne ko bo yaka en nannga ɓe ko e yoofowa ɓe, ɓe ndillowa. Kamɓe haaɓe ɓen? Mbiɗa nane woodi haaɓe ɓe nanngata. Lalle. Ɓenni haa, on ni ka, haa kaaɗo warnooɓe suka on ton arandeejo. To woodi kaaɗo gaagoojo on ɓe ndillidii mo o yaaraama Makurdi. Ɓe ɓen maa ɓe jooni warɓe ɗi nayi ɓe nanngi ɗo jooni iɓe junngo kamɓe maa ciyama wi ɓe fuu DPO wanna ɓe Makurdi CID. To sannan keenya ɗum nde ɓe makkori noon ɗum ɓe ngaɗi ɗum ɗon lawya ɗum ɓe ngaɗi ko tokkanki min sukaaɓe ɓe nanngi goɗɗo suka min jaamo. Mo junngo maɓɓe ɓe yuutu wuyɓe ɓen to ɓooy min ngaɗa tunani ɓe mbari mo jooni ɗo ciyama nde turonoy to min sooje en min njaha ton ɗum to ɓe nanngi mo. Min njaha e raare yiya. Ngam keenya ɗum sooje en ngari mbinki jake garel maɓɓe kadi ɓe ngaɗi ko musu ɗum noon musu ɗum ɓe ngatta bo ɓe arti ɓe samari maɓɓe wuyɓe nanngi mo ɓe feki ɓe njaaraamo gari ɓe mbar mo na. To jooni na e woni ɗon sarki har jonde leydi maɓɓe ko bo ngo wurtake tunda on ngi hunde non ɓe waɗa hoore. Ɗon nder leydi ndi taw nde ciyama o dari sooje ɓe ngo ɗon nder leydi ndi amman kam min kuli. Ngam ko keenya ma ɗon ley baagaaji ɓe mbarani min nayi kanji nayi. Fe'uɗi na ɗi woodi ɓe kocci ɗiɗi ɓe ali ɗiɗi. To da ngam ciyama mo yuutu maɓɓe o wari ma o tiini goo. Naam. Kanjum watta haa ɓe ɓen ɗe balɗe ɓe ummanake min. Naam, to dangole ciyama e waade ma, ya? Naam, dangole noddol ngonɗa to mawɓe fulɓe toon daga dow, nden na kama e mawɓe haaɓe ɓen ma ɗum fof ka wuttudu gomnati. Jooni kamɓe mawɓe ɓen ɓe hummi noddiiɓe, mi noddi mo DSS. Naam. Mi noddi DPO, mi wi hun ka. Naam. Mi noddi goɗɗo mawɗo a ga mo ciyama on turani yam lamba mum, mi noddi mo laamiiɗo mawɗo, mi wi hun ka. Naam. Mi saydini ni. Naam. To daga min ko mi noddi ɓe efo, sooje mi saydini ɓe. Naam. To, muni to wari nayi, ciyama o waɗa kokari turono min ɗan kam nde njaha njiya, kocca ko to. Naam. To, kanjum watta minon, jooni ma min mbi min kuli hunde nden ɓe mbaɗake ɓe calora ciyama e waɗi ko watti kokari. Ay toon nayi warno arande woodi, ɓe kokkuno ceede 800, woodi ɗo hokki 800, emo waɗa kokari, eɓe ngaɗi ko wonnuki, emo moƴƴina, eɓe ngaɗi ko wonnuki. Naam. Minon kamma emin ndaara kokari ɗo watta, kamma emin ndaara min njiya hawre nden nde wala amfani. Lalle. Nde haɓaama nde wala amfani. Lalle. To amman kamma kayre nden ɓe ngiɗi ɓe coɓɓowa e sembe na. Ɗum ciyama on ni ɗo e dari. Kan kan emin njiya kokari mum e dari tsakani mum e Allah kawai dari dow amin. Naam. To amman ɓe ɗaɓɓita ɓe cama sembe makko. Min jooni no nginmi ba? Naam. Mi yiɗi ga Allah, ga Annabiijo hoccana min mataki ɗum daro. Naam. Ɗum da kulaawol ngol gomna, min ngiɗi haala ka natta gomna, no ciyama waɗi kokari ɗum salo, mi yiɗi ka hewta gomna. Naam. Benue. Naam. Jami'an tsaro ɗum Benue, min ngiɗi ga Allah hoccana min mataki ɗo a gate. Ga Allah, ga Annabiijo, Allah ka natta gomna Benue, ka natta jami'an tsaro ɗum leydi Benue. Hakkunde amin a gate, natta hakkunde amin ɗum daro, ɗum damuwa ɗum min ngadata ɗum daro. E ni no ɓe hijiranta min nayi ɗum daro, to na noon fulɓe no calora e coma. No ngattoto waɗane hannde, waɗane jaango no. Ay fa goɗɗo to muñi, goɗɗo muñata. Huuli way lalle kan tabbas. Huuli. To Allah min ngiɗi haala ka natta gomna. To deydi. Noppi mum ga Allah. To min ngodake a kumeɗe pullo. Madalla. Ka waɗani, adalla. To anan mi yetti. Adalla. Kenan min ngodake arɗo. A kume. Awa.